Assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe telemen Winder TV yewtere men yewtere moɗon Sénégal meɗen caggal ɗe calmini moon e kadi yettude ɗon e bisma ɗon yewtere nde kala saaha ne waɗa jillu eɗen jotodiri hannde woni koɗo men hannde Sénégal meɗen ko ceerno mo ganduɗa kañum woni ganndo mawɗo kutortoɗo to banggue leɗɗe ɓaleɓe woni ceerno Mamadou Diallo ne jaacuɗi men kadi hen ceerno mo Diallo mi tottuma kongol calmodira bandiraɓe eyyi bandiraɓe no fo mi salmiti on mi salmiti bandiraɓe foof mi salmiti yeɓeɓe foof mi salmiti moon eyyi hannde ko émission wadde hannde pour haalande ɗon gande ɓaleɓe eyyi pour haalande ɗon gande ɓaleɓe noon sa nani ko safaro ɓaleɓe eyyi ko kañƴe noon gonɗo pour affaire pour leɗɗe pour dohom siti en e immudi ɗen e seeɗa en wonde ɓuuɓɗi en eyyi kañum noon ko kañum gonɗo en caggal nde calmodiɗa bandiraɓe kalanɗaɓe leɗɗe gonɗo leɗɗe ɓaleɓe ceerno Mamadou Diallo Sénégal naɓe ɗo goto banggue safaro ɓaleɓe e yimɓe en jara leɗɗe tan cellata holko woni sababu majjum eyyi sa yi sababu mum tan neɗɗo yara leɗɗe ha tampa ɗon ko yiide wiya ko jomum wawa taw woni ko anda neɗɗo haadema yarde leɗɗe il faut lawƴa rendu jewdi rawƴe par ce que rendu so ndu laaɓani hay sa hokki neɗɗo temedere laggal wawata sellude haadema waddemo safara o woni safaro dohom siɗ woni safaro emmunir woni safaro gorako il faut lawƴa rendu d' abord ha rendu laaɓa eyyi so rendu laaɓi tan nde mbawa hokkudemo leɗɗe cafroɗe ɗe nden o wawata heɓde jaam holko woni lawƴugol reedu a jogui leɗɗe lawɗoji reedu walla ko holɗum eyyi ɗum ne woodi leɗɗe lawƴe reedu ɗe mbatte ko traitement fodde 15 jours ha lawƴe rendu ñin foof aɗa andi sa yi rafiiji ne kewa tan ko seeɗoji mbaɗata noon sa yi tan hannde ko seeɗa woni rafiiji foof ko seeɗa jibinta ɗum sa nani dohomtiɗ walla emmudiɗ walla jiiɗa reedu muɗum balanma andu adda ɗum ko seeɗa hade men arde e mawgal ñabbuji e dokom sidi hannde e emmudiɗ ene tampini yimɓe aɗa jogini ɗum gandal jogini ɗum gandal walla jogini ɗum safar eyyi dohom siti tan sa ni ko addata dohom siti ko salte dohom siti en emmudiɗ en foof sa yi tan are neɗɗo ko reedu d' abord fof ko reedu kala ko jiiɗa caɗele gonɗe e nder neɗɗo par ce que heeɓi ɗum ko reedu eyyi dokom sitti o sa natodiri e neɗɗo safar a hokka ɗum dele ha yiiya walla ko holɗum eyyi dohom siɗo haɗa min wadde ɗo il faut waɗa traitement rendu ha par haɗa hokkudemo leɗɗe dohom siɗɗe il faut mi hokkamo traitement fodde 15 jours hamo lawƴi rendu d' abord ha anda rendu laaɓi mi fuɗɗo hokkudemo paquet aji ko woni hen ko woni ɗo paquet e leɗɗe ko woni eyyi oɗo ko dohom sitti wonɗo dohom sitti woni dohom sitti woni emmudiɗ hamo lawƴi rendu kadi ha laaɓa eyyi haadema waddemo traitement noon il faut mi hokkuma paquet goɗɗo on woni lawƴi o rendu o eyyi ko gande men siro murtoɗe e siro jaaɓi woni ɗo walla ko gandal ngal keɓɗa e nder leydi Sénégal walla ko Guinée kewɗa jamma ɗeɗo leɗɗe ɓuuri hewde gummi ko banggue Guinée eyyi ko banggue Guinée ha Madina Gounass en ko toon ɗe ɓuuri ummade eyyi ko ɗeɗo gummi ko Congo eyyi ɗeɗo gummoto ko Congo gummoto ɗe botoyguel ɗo ko woni hen ɗe guel ko cafrata kilo lekki ko lekki gorako ɗum woni manggal ñabbuji manggal ñabbuji kilo yimɓe fof tampi hande jiira sukaɓe towɓe ene jogui caɗele gorako ene telle daɗɗude mbeɗa ɗum wonko abdata ɗum walla ko mbimami ko seeɗo addata ɗum seeɗo ko jomumen keɓet seeɗo ngo jibina ñabbuji goɗɗi par ce que seeɗo jibina ñabbuji kewɗi sa ni seeɗo woni manggal ñabbuji seeɗo jibinta emmudiɗ seeɗo jibinta ballonnement seeɗo jibinta rafiiji kewɗi nder reedu jeeya jomum heeɓa ɗum taw ko seeɗo saabi ɗum aɗa jogini ɗum safar mo jogini ɗum safar no feewi manggal ñabbuji to banggue gorako a totta ɗum safar jomum sella walla hokka ɗum lekki tan e hutoro eyyi no gorako no waɗi deux façon noon gorako no waɗi yimɓe noon gorako mumen ko gasi ha laaɓi ɗum woni ko ñaw no woodi yimɓe noon ko usi ani ko usi no wonde ko gasi ha laaɓi wona gotum eyyi tawi ko gasi ha laaɓi eyyi jomum waɗa ko traitement dohom siti ma wonde dohom siti porɗo walla emmudiɗ porɗo ɗum tawi no gorako ngu gasa ha laaɓa eyyi ɗum noon il faut dohom siti o safre walla emmudiɗ o safre nden fuɗɗe hokke lekki gorako so tawi neɗɗo yiiɗi jotodirde ma to banggue safara hol lawol rewata holto ɓurɗa wonde e Sénégal holto ɓurɗa jooɗade walla ka jirluto tan min ɓurmi jooɗade ko ɗo e Dakar ɓurmi jooɗade kono mbiɗa yaha Mbour mbiɗa yaha Thiés mbiɗa yaha Touba kono ɗo ɓurmi jooɗade nder Dakar Pikine Ridis Pikine Mbour ne waɗi ñalɗi jahata toon walla ko eyyi Mbour ne waɗi tan ñalɗi ne waɗi ñalɗi jahata toon saaha foof to galle ceerno Massou Barɗo so mi yiɗi arde Pikine Ridis hol ñalawma garami toon e walla holɗo namdo toon Pikine Ridis kaltinoɗɗama tawi toon gonmi wiyata yaade toon so Allah jaaɓi inchallah kono somi waɗani voyage somi yettan tan ko toon ɓurmi wonde Pikine Ridis ɗo ɓurmi wonde ene heewi safroɓe to banggue leɗɗe ɓaleɓe e won mabɓe yimɓe ne goytoɓe kewi ko yomnade jomum yoɓa ha prix musɗo walla yoɓa taw yiyani hen yitere walla an ko ɓawi ko traitement mbatta
ko mel sa haalde neɗɗo yoɓat lawol gotol hankkadi ni selli on certi sellani on certi ay banggal safari yimɓe hewɓe naati e banggal leɗɗe ɓaleɓe janggan ɗum neɗɗo sa yi hokki neɗɗo hunde yiyani an to ko juumu laaɓa leggal hadma wadde ngal walla il faut ganda leggal ngal ko ngol fiti eyyi il faut ganda leggal ngal kadi ñabbo kadi hoko adi ñabbo il faut ganda ñabbo hoko adi ñabbo taw hadma sabu neɗɗo ma ganda ñabbo kono so tawi lekki fo aɗa hokka ɗum fodde ñabbo goto jano ka fodde ɗum ɗo goto an ɗum yahata ceerno ene wasro almudo ene wasro ceerno beele ngal ɗo gandal jannguɗa ɗum ko ɗo e nder leydi Sénégal walla ngal ɗo gandal puɗɗimi janggugal ngal ko Afrique centrale ko Gabon ɗum puɗɗimi janggude ngal eyi janggi ngal fodde 4 ans toon fodde duuɓi nayyi mi janggi ɗon koye mamiraɓe tan janggum ngal ɗum kadi mi ɗon noon mi jaami Madina Gounass mo jangge Madina Gounass naaɓe kadi mo jangge hay Guiné naaɓe ɗum kadi mo jangge mum pour gandal pour jokkude gandal andi gandal gasata yimɓe heewɓe namdo kam to banggue Sénégal men e Winder TV so tawi oɗo butel mi ƴettimo mboɗo safro beele kanko goto mo wawi safrude walla ko traitement no foti burlaji jomum yara so tawi tan nanggo butel o kolla bandiraɓe oɗo butel so tawi tan neɗɗo woni koye ndohom siti walla emoride ɗum ko wona butel goto heɓata ko tawi noon ko a gonɗa ko goraguma han usi jomum wonde ko goragum usi voilà taw ko jomum wonde ko goragum usi mi waɗi ƴettu butel goto wat traitement andi butel wonde oɗo kadi ɗi gona gotum ɗi jiida voilà ɗi jiida oɗo safata oɗo hokka tan ko gorago ko safata oɗo hokka tan ko gorago waddata hen ko dow gorago he o ɓeyda gorago jomum ene ɓooye e dadɗude no fewi o sa huttiri mum jomum ɓooye e dadɗude no fewi oɗo noon hamo safra oɗo jomum so tawi aɗa wonde ndowom siti walla emoride walla balatma hamo safra ɗum kadi hamo safra ɓuuɓde jomum kadi wona koye tarade jomum wona koye tarade wona yettude ha laaɓa joni so tawi neɗɗo yiiɗi jokkodirdema to banggue téléphone ne woodi ma en mbaɗ affiche numéro ji ɗi walla banggue déplacement ne woodi nodduma téléphone ngal holko mbawɗa wasiyade bandiraɓe yimɓe hewɓe yaroɓe leɗɗe tawɓe lawƴata deedi ɓe holko mbawɗa wasiyade ɓe ala mbawi wasiyade ɗum ko wona safaro o tawi neɗɗo hokkuma lekki tan taw lawƴata rendu ɗum ka tampini hoore mata enen Sénégal sa ƴeewi ɗo ñabbuji ɓuuri hewɗo toon ndohom siti seero ɗum kadi wonde ɓuuri e emoride ɗin ɓuuri hewde ɗo en so tawi noon ɗin reedu laaɓani hayso jomum hokkima lekki a safra ha tampi mbiya no lekki moƴƴani lawƴugol reedu ngol beele waɗata lor no fewi hol sifa lawƴugol reedu ala ɗum watta lor lawƴu reedu watta lor lawƴu reedu ɗum waɗen leɗɗe mum ɗe dokketoɗa par 3 jours fof lawƴa rendu 3 jours fof lawƴa rendu doga so rendu dogi ma yen salteji jettoto hen ɗi ɗin salteji ko ɗo en ɗin kolto ɗo en ɗum tawi neɗɗo saaha ɗo fof no muusa walla jokkoɗo no muusa walla ɗum ɗo no muusa ko seeɗo ndeɗo waɗi ɗum nagata ɗum eyyi ɗum tawi sa yiɗade leɗɗe tan han ɓanduma wuppita han ɗaɗɗi ñoguitoto aɗa seeɗo sa nani seeɗo ɗaɗɗi fof ñogoto eyyi ɗum tawi jomum ya keesi mum no muusa walla koyɗe mum no muusa taw ko seeɗo saabi ɗum eyyi ɗum tawi haadem ɗum ko haadem safrudem il faut mi hokkuma leɗɗe ɗeɗo leɗɗe kañƴi hen lawƴata reedu eyyi yimɓe en koɓe yewtere men wiyetede Sénégal men taw ko Winder TV kala jiɗɗo safara yo jokkodir ceerno Mamadou Diallo to cuuɗi men kanel kono hannde omo tawe ɗo e Dakar leydi Sénégal hol wasi mbawɗa hokkude Sénégal naaɓe mbaynorɗa yewtere nde gudden ɗum eyyi par ce que mbawi hokkude yimɓe tan neɗɗo sa felti arde neɗɗo cafrowo han cafreteɗo ɗo kadi il faut muña ne woodi yimɓe noon ɗo nenno nder Sénégal jittan ko safrete ɗon cafrade ɗum wawa wonde kala ceerno toon biyowo on en safruma ɗon e nder balle tati walla ndohom tati emoride on funtima ñam kadima neɗɗo noon sa safro a muñat jomum wonma traitement taw ko traitement juuɗo kadi enen kadi yimɓe mbawa traitement balɗiɗi tan puɗɗa yede oɗo peut-être kalma tan mbiya selli mbeɗa ɗum ladde yaaha atuyema mbiya oɗo ceerno noon oɗo hokki am ledde yara ni taw ko an waɗi noon ñabbuji ina keewi beele kanƴi fof cafrata an ko kala ñabbaɗa wawi walla ina woodi tan ɗi nderdata par ce que guilani kalata ɗo ko hémorroïde dogom sitti ballonnement e gorago ko ɗen tan ɓuurɗa wawde haalde ɗon tan kaɗɗa walla ɗen tan ɓuurmi yadude hannde yo ni toujours mo nana wiya baban ñabbuji ko seero holko addata seero seeɗo tawi yimɓe mbawi ɗum rettade seeɗo hannde sa yi hannde seeɗo ko adda seeɗuji enen hannde Sénégal ñamaten tan ko pat woni maaro voilà woni nebam woni maaro woni mburu ko ɗum tan ɓurɗen wawde ñamde ɗum kadi hokkata ko seeɗo ko pat woni nder e ñamata lacciri no fewi e ñamata haahuji en ko ɗum tawi ɗo en sa ƴeewi 100% 95% ji fof en jooɗo 4 jours 5 jours so yahan taroy hay neɗɗo homo celluɗo kam jooɗo e ñaman yara jooɗoɗa fodde balle 4 balle 5 a yahan taroy an a sellani eyyi ɗum tawi seeɗa ngo so ɓooyema mo jibinata ñabbuji kewɗi wayno emoride en ɗo homtiɗen jiya han guitema ne ñiɓɓiɗa walla koyɗe ma ne muusa walla koyɗe ma
ina ngula e pedda walla ɗum adda ɗum eyyi kala jiɗɗo sertude koyɗe musoje walla jokkorɗe musoje walla jiɗɗo sertude seero e murid dogom sitti e ballottement tenki noon kadi banggue gorago yo jokkodire ceerno Mamadou Diallo to Kanel kono hannde on ɗo e lamorgol Sénégal Dakar ɗum noon yewtere men Sénégal men taw koye Winder TV e Oumar Doro Koumi ɗum noon en mbaynima ha saaha goɗɗo so Allah jaaɓi yooɓe ndewindu safara to ceerno Mamadou Diallo tottaɓe leɗɗe baɗɗe 40 taw ko liggaɗo ligguey baɗɗo fayida taw no fewno ha fewi jomum safro sella daña jaam nodda Oumar Doro Koumi mbiya Oumar Doro Koumi yeeɓi émission o kono mi noddi ceerno mi weltima mi safrima ɓiyam selli walla mawnom selli walla kam selli walla min hoorema selli wono on mala oɗon woni amin kewi ɗum hebde eyyi numéro 78 ko 457 13 65 eyi numéro makko noddirguel makko ko 78 457 13 65 sa noddima e WhatsApp a heɓamo sa oppi audio a heɓamo sa noddima appel direct a heɓamo waynodir bandiraɓe eyyi bandiraɓe sehilaɓe on callinama on juurama foof ko mbayni ko tan ko haalan ɗon tan e safruji ina hannde gande men ɓaleɓe kala fof garɗo ma haala hen haqiqu holle hen haqiqu eyyi holle hen haqiqu tawana ni ko ɗum ɗo ni holle hen haqiqu labɗo mi callinama onon foof mi calmini bandiraɓe foof ha saaha goɗɗo inchallah e bandiraɓe yeɓiyankoɓe yewtere men Sénégal meɗen ɗum noon ko ɗum woni komin gaddano on hannde e yewtere mo ganduɗa kan woni ceerno Mamadou Diallo cafrowo safara ɓaleɓe ɗum noon ko ɗum woni ko addanno bandiraɓe yewtide mumen gam yidde wallodirde e renno ko tengti to banggue safara wonduɓe ganduɗa kañum woni ñabbuji ɗimin limtiɗo ɗi foof tengti e ballottement kañum woni seero umoride ɓe ganduɗa kañum woni manggal ñabbuji woni banggue tellade e ndaɗude e yooɓe tinno ɓe jokkodira e makko ɓe keeɓe hen ko laaɓi kadi ɓe keeɓa safara taw safara kam waɗi dalilu noon kala jiɗɗo hen ko laaɓi ene wawi noddudema 78 457 13 65 sa noddi tan ma heeɓ ceerno Mamadou Diallo mo Kanel on mbaynama ha saaha goɗɗo